Musibbe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima baleri buɗaliru mende fere feñayi windere feñjayi ɓatake bindaɗo nasande ɗiɗi dujal hitande ujuniɗe nogasenayi ɓatake men fati koye cellal ɓalli. En jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wi kam tan yen dewɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musibɓe tedduɓe taweteɓe joklinayi windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée hay diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama. E mbi alhamdulillah en jetti Allah tawno julɗo en foti yettude Allah subhanahu wa taala e kala saha. Ko Allah wi son jetti kam e ko mbaɗanmi on ko mi ɓeydana mon annene neɗɗo yettu Allah subhanahu wa taala kadi jetta sababu kala neɗɗo bannowo moƴƴere e kala saha duwanomo yettumo duwanomo yettumo e kala saha kadi yettomo gila a dañani caɗele. Neɗɗo mo dañata caɗele doganamo bele o ñawdanma caɗele ɗe tinno yettomo gila dañani caɗele. Kono ko teskiɗen e rendo men saha ko ma neɗɗo daña caɗele tan nde siftora neɗɗo dogana ɗum duƴƴa e mum téléphone walla nodda ɗum walla ara e mum yi neɗɗo gila a dañani caɗele inchallah ene jeeya ko wallata neɗɗo o tina yiddema faade makko neɗɗo o tina korsa ma faade makko neɗɗo o tinma ko adi. Sabu so tawi en tinodiri en tintodiri e ko tinodirɗen ko tan so Allah jaɓi moƴƴateni kadi Allah wallaten. Alhamdulillah musibɓe tedduɓe eɗen jogui ɓatakuji kewɗi ɗeɗo balɗe ko fati jewte men yimɓe joguiɓe cuusal wawde yaltude kaala kalde men won e gurdameje mumen. Goo ene feɗɗita haqqille men, ɗiɗi ene ɓeydana men humpito nde tawneɗe mbiya humpitade ɓuuri humpede, tati joomum so haali gayni
yaha woni balɗe ɗi balɗe tati ene heewiide men min de mi hoy fi min de mi hoy fi mi seere teddeende min de mi sellini heɓe ne mbiya alhamdulillah min de mi yiiti demal sabu teddeendi mawndi ene wonno e am ngaanuma mawɗo ne wonno e am wonko wonno e am sukkiti ɓerndam sukkitta ɓernde ko ittude ko sukki e nder ɓernde ko haa laaɓa dañaamo kaalduɗaa taw kadi so a haali a gayni on ne waawi lawƴude ɗum haa laaɓa itta ñaw gonɗotoono wattuma e peewal walla wattuma e wellitaare walla ittuma e on kumpa walla ittuma e ndeen saggere walla ittuma e ndeen yowre walla ittuma e ndeen haabre ɗum tagi neɗɗo yo dañ mo haaldi dañ kaaldiiɗo ɗum woni conseiller dañ kaaldiiɗo a alaa mo kaalduɗaa ko aan tan aan tan kaa neɗɗo tan kaa teew tan kaa ƴiiƴam tan kaa neɗɗo tan teene kadi kaa neɗɗo tan a waawi diwde wonde neɗɗo kaa neɗɗo tan neɗɗo ko neɗɗo tan timmuɗo alaa heen hay gooto timmaani kala biiɗo ne timmi funti hoore mum kala biiɗo ne feewi funti hoore mum eeyi a hooloto hoore maa tan njaha ɗum waɗi woni yimɓe ne mbiya mbaɗɗa aɗo selli mbara aɗo suurii de ko tinmi koyde mboɗo suuri bangoɗo no mi annda a suuroto ɗo tan cuurtoɗa ɗo a suuroto ɗo tan cuurtoɗa kala ɗo cuurila wonɗo cuurtiɗa eeyi kala cuurɗoma won cuurtowoma aduna ko nii tan aduna a waara heen taade haa mbasa dañde felgitere a waawa felgitaade geɗe haa mbasa dartaade ɗum aduna ko noon wayi aduna ne haa woni jaafoɗon aduna woni koye jaati allah subhanahu wa taala moƴƴu moƴƴin feew jogo njorto moƴƴo jogo anniya moƴƴo jogono yimɓe moƴƴere alhamdulillah en jetti allah en juuli annabi men eɗen calmina ɗo hen groupe vacciji fedde vacciji ko fedde yumiraaɓe ko fedde yontaaɓe ko fedde waɗɓe faayida ko fedde nangodirɓe ko fedde tafodirɓe ko fedde jogiiɓe faandaare yidde yaltinde ko heewi e caɗeele en ndewni calminaali men e groupe vacciji woni fedde vacciji neeni men sohna Zeynabou Konté min nawtuma haa to Sadel e denndaangal wonɓe e fedde nde e dillooɓe e fedde nde eɗe ñaagi allah yo fedde vacciji won fedde mawnde haa nde watta yeeyde vacciji e nder renndo pulaagu haa e nder renndooji kala ya rabbi en calminii musidɗo men Abdoulaye Bawol Sy min nawtuma haa to Doɗel neɗɗo moƴƴo juulɗo jiɗɗo jaynde weltaare TV jiɗɗo kadi jokkondireede jaynde weltaare TV min calminiima haa tonto leydi France min calminii denndaangal banndiraaɓe fof kono kadi musidɗo men giɗo men sehil men Abdoul Tamboura woni Abdoul Maliki gorko mo gudduɗi ndeeɓɓe baamum almuɓɓe baamum baydaaji neɗɗo moƴƴo ceetanaaɗo moƴƴere so a haali innde neɗɗo tan dañii rewɓe les banndiraaɓe mum haa e woɗɓe ɓeydii heen moƴƴere aɗa welto aɗa softa ko noon ne kadi sohna rahmatullahi geyi yummum almuɓɓe on mbeltanaama no feewi yo allah yommon moƴƴere noon ne kadi mawni men sohna Hajiratu Sarr e denɗi men Mouhamadou Ibrahima Sow e denndaangal banndiraaɓe kala ɗo geejuway ɗo won banndiraaɗo jannginowal Qur'anil Karim giwɗo tonto leydi Guine jogii sukaaɓe almuɓe noon oɗo sahaa fof noon allah ne jarrobirii sukaaɓe rafiiji
waawi wonde paawle sahaa ko tuure sahaa ko ndugo reedu ɓe ceɗii no feewi sanne ko hakkunde pharmacie tan e hôpitaux ji sukaaɓe ne tampi soko Allah seeɗa en dokkinoo miijoo yo sukaaɓe koot walla jinnaaɓe toppitoo kono no nganndirɗaa nii ko ɓuri heewde renndo men ko jooni tan fuɗɗii waylaade seeɗa ittat sukaaɓe mum tan totta ceernaajo rumtoo haa laaɓa yaha hay noddude noddataa arataa ƴeewde arataa laarde haydara en ɗeɓi haamnaade no feewi noon musidɓe tedduɓe ene moƴƴi e kala sahaa banndiraaɓe sehilaaɓe cooden boite pharmacie boite ko monisé feewnata ɗum pentiree feewne haa feewa e kala sahaa cooden leɗɗe leɗɗe doliprane e feralga siroji mum leɗɗe saanuuji bande alcool en fof soodee addee waɗee heen sukaaɓe so dañii caɗeele taw ko kettuɗo e oon fannu o waawa safrudeɓe heen safaara moƴƴo sabu goo deedi ɗii muusat teeni kaɓe ndogir deedi oɗon nganndi ko ɓeydii ɗum min mooyi haalde mbiimi e heymen banndiraaɓe ngaccen sakkaade sukaaɓe almuɓe suukara ngaccen sakkaade ɓe suukara so a sakkiima suka almuudo suukara subakalaw o finata komo heyɗi ndewlel to jamma nde o haaraani o finata komo heyɗi ɗo heydi ɗo ɗo yeloytoo ɗo jom boutique jom magasin jom auto jom taabel jom taabal jahoo e golle mum kala mo njiiɗa nan soodi mbuusiyel mum suukara ene sakko almuɗo so a sakkiima o ƴakkat suukara kala nde cakkiɗaamo o ƴakkat min mbaɗatmi koye dow hooram min ndennde min jannganoo nde ngonno baydaaji nde so min cakkaama suukara amin mucca haa kele sappo kele jeenayi kele sappo haa kele noogaas alhamdulillah hunde hulɓiniinde mucca kele suukara ƴeew haa hunuko maa ko lamma tot haa ngannduɗaa saɗa yaha duwuro aan hoore maa ko yaltata maa ko a anndaani ɓorwata njaafuɗon neɗɗo fof e jannge hoore mum minen min ndewii ɗoon mi rewii ɗoon mi rewii ɗoon mi rewdii ɗoon kadi ɓe ndewdumi ɗoon ɓee ɗum noon pour min suukara wonaa sadak saɗa sakkoo suukara sood paquet walla paquet aaji sappo walla cooɗaa sac suukara aɗa jogii mo cakkiɗaa wallahi so a soodii sac suukara aɗa jogii mo tottuɗaa so a soodii sac kosam a addii nawaama galle almuɓe ɓaggaama ɗoon ɓe dañii lacciri mbaɗiraa ɓe ñaama a dañii mo cakkiɗaa neɗɗo neɗɗo so weraama sakka tan sakkoto suukaral en mburyel en ɗum ɗo firtaani haydara haydara nafataa joomum saɗa sakko sakko moƴƴi allah wii en keɓataa ko moƴƴi so wonaa totten ko moƴƴi lan tanaalul birra ko lan o wii seernaaɓe ɗon nganndi lan njaafuɗon en mbaawaa heɓde moƴƴere abadan ɗon ɗo puntirten koye men eɗen dokka taw en dokkataa ko moƴƴi saɗa rokka rokku ko moƴƴi ko nafata mo dokkuɗaa o fittaandu makko ndu duwano maa allah yiya baɗal maa ngal allah lomtinan maa moƴƴere saɗa rokka rokkir ko moƴƴi so faɗo mum so wutte mum so téléphone mum so kala ko waawi wonde rokkir ko moƴƴi wallahi mi woondi so a rokkii ko moƴƴi ko njiɗɗaa e wonki maa nde naange murata tawaɗa allah lomtinii allah ko noon wayi allah wonaa neɗɗo allah ne jogii haa heewi holmo joganii ɗum jeyaaɓe makko holɓeen jeyaaɓe waɗooɓe ko moƴƴi waɗooɓe ko moƴƴi ɓe nan tan keɓa ko moƴƴi so a waɗii ko moƴƴi tan a heɓat ko moƴƴi ɗum ko allah haali wonaa Mouhamadou Ibrahima so haali ɗum ɗe wonaa Moussa Thiamen kaali ɗum a waɗat ko moƴƴi tan keɓaa ko moƴƴi so a waɗii ko a ittii ko ɓurɗaa yidde e wonki maa oɗo wutte no wayi yoodde nii no mbaawmi yidde mo nii mi miijiima oɗo aalidee ko minen koddi aalidee ko ndemoowo aali holto dañata hannde ko soodi wutte juulde ko taske no nara fatmi to wutte mi paasama o feewa mi feewna mo mi totta aali yo aali juuldumo waɗde hen paɗe jooɗɗe moƴƴe ɗe kaandini hooram mi itta mi totta mo ñande juulde aali ɓoorno yooɗa so a yiimo tan a weltoto machallah neɗɗo kala mbaɗanɗaa moƴƴere so a yiimo e moƴƴere nde a welto so a wonaa haaside alaa ko ɓuri welde changeude ngurdam neɗɗo
ala ko buri welde e sansude ngurdam neddo jiya neddo hande tan biya fami sansude ngurdam mako joni joni hono woni yimbe badal ni potaka nga do bed doni don nawadu mi nokku pembam pembol mojjol lotaamo hawlaaba ciocca niije mako tewnaamo baday mako uranteeri ciornaamo ciomcikeesi bornaamo pade bornaamo automatiquement ngurdam ko sa laari mo awayat Allah ma weltade wadde ko mojjini weli sa wadi ko boni ada yide fiide horema ada haaba de tawno sa wadi ko boni a haabat yesuma bawlat a tummintu a wata weltade sa wadi kete ko boni mbaya non ya ha boy ngonta criminel parce que boni so hewe neddo tan so boyo wontal ko neddo boni ci neddo bado ko boni hankadi ha watta weldemo wadde ko boni watta weldemo tan ko fiide wala jattade wala wujjude wala warde wala ganji to hankadi ni berne ma nyaama ma halabi dum non yalla rokku men wonde wadde be ko moji en calmini do hen musidde men gido men cheen Oumar Sahar ha tonto Lyon mi nawtuma ha to juude jaabi juudeji non elle ko di tati semi juumani juude jaabi juude jeeri juude dande maayo juude sembi juude tan eden gandi gando Allah mojjo baawdo alquranil karim ne tawesno don ganduda so tawi puccu njarlu accama yo birgoy e ndungu yango ha ciltirde mum do belwelengel wala belwelengel ken jafu do nonne mi jiti kudol lini kudol li ganduda adi ngare hakilam yejitidi hande non kam cheda lusein kan basa jalde mi non mi jiti kudol di no feewi di ganduda pucciri buri jiddi eni buri jiddi kon hudo belwelti to ganduda belweldi yehi hankadin ha fuddi wuftude do puccungu fayi sa feji di leltima ngu hari guttuli di buhe de kala jalti so tawi ngu ala dabbungol ala ngata ala haydara ko ngu wellitingu so riddi on way nangude ngu so tawi alquranul karim wayina non eske Allah mako wawde alquranul karim en calmini en jurim dum nan cheen Oumar Sarr e dow inde ma en calmini dendangal dental yibbe Amadou Sarr e tawitebe to Lyon e galle o kala musibe teddube bandirabe julbe ngarten koy cellal balli ko aji fof woni cellal tigirigirigirigi ko afangalu cellal ko afangalu cellal ko afangalu koy labal non yaltata koy labal yaltata labal woni kala Allah ko labdo Allah ni yidi ko labi rendo men non sawu neddo labdo tan yibbe panma ko kite kadi godde holden kite godde mi ma sa labi ha burta jibinta sa labi ha buta danyata sa lotri ma sabunde a danyata sa sodri ma sabunde a danyata ko ma ciccharande subhanallah da ko boni mi de sonti ma mi siccede mi danya mi ayti danji so wonti ko ma mi sodo tan ndiyam bolam mi foppa nebam dami cicce kiye bandam de mi danya yo subhanallah mi yafi mi gal danyal so wonti sa lotri mi sabunda danyata mi yafi mi gal danyal won rewbe ni ngodi sobe labi ha burti wiire ko be danyata bibbe sobe labi ha burti andal tuubi kini so mbir tuubak ne labi sa eden kala ko ngudi de mbir tuubak ne labi tubag ne labi jaho hebliyade mo nawata ndiyam jigi kayit
aɗa wadde kayit sa gayni mbaɗa hen ndiyam ha ɓeydo labde. Pinowo mo lototako brosse mum tan yoni ɗum, mo wondaka janaba. Ayi musibe tedduɓe, jeeyi laaɓal ko julɗo. Allah yiɗa julɗo tunwuɗo, Allah yiɗa julɗo luɓɗo, Allah yiɗa julɗo luɓɗo hay hunukko. Allah yiɗi ko julɗo ciwlisto laaɓɗo. Sa haali hendu weldu ndu yalta e hunukko ma, naafɗe ma lorata hay goto. Sa ari juma a ala odor mone tampini yimɓe, woni yimɓe sonati juma tan a haɓat, gila to kunuɗe mumen, gila to odoraji mumen, hoorema fo musat sinisit. Hayso koye sal ma tan ɓe naati ɓe ɓorti paɗe camembert paɗe ɗe walla kawase ɗe, a mayat ko koye musoje ene ñallata. Soot bicarbonate mbaɗa hen, tawi ka barñowo koyɗe paɗe ma luɓat, soot bicarbonate mbaɗa hen. Sa waɗi hen bicarbonate ɓornoɗa wonta luɓ naafki, hande produit ji no godi a waɗat hen tan naafkima wonta luɓ, wonta waɗ wendu, wonta warñu. Woni odoraji ɗi ganduɗa ko ɓurtudi ko wasde lota tan, woni yimɓe no godi so naati tardu ko paf pafa jalta jaboni mumen, heddo tuundi koloye mumen ha ganduɗa sa gañima ɓandu mum tuundi fof kolto koye ceguineji maɗa. Ndiyam ne woodi, jampe ne woodi, sabunde ne woodi, joom horo yiggade. So joom gañi ko korlal mum tuundi fof kolto koye ceguineji mum, so gañi ko hoore mum tuundi fof kolto koye ceguineji mum, te ndin tuundi fof ɓuri bonde, ndin tuundi fof ɓuri bonde. Julɗo yo laaɓ, yo uur, yo siwlis, yo yonti. Tawno ɓandu neɗɗo kala hen ko jeebiɗa mayat. Sa yeɓima segineji ma ɗi mayat, segene ko ma kuppe holñe, feɗe ndu fiɗɗito ndu yalta, jeeya ndu ɓuttiɗe ndu yooɗa ndu wela laarde. Yitere ko ma guitta dananɗi gonoji e seraji pewna ɗum ha feewa, nde lakkito nde feeña nde laaɓa nde yooɗa. Toni ko ma toppite ɗi pewni ha feewa, sa yiiɗi jeeya ko tomi juuni joɗɗi nayi sallam sifirte ni. Waare ko ma fewne, pewna leeso guitta leeɓon calkiti ko ha laaɓa, pewna nde lakkito nde feewa nde jaarto nde wela yiide. So debbo kadi ko hono noon, ceguineji koyɗe kuppa ɗum ha feewa ha fota lima guitta daneri wondi e nder he ha laaɓa, segueno fiɗɗito o yooɗa o daña wiltude biltugol jongol. Hoore so sayande, so rasta, so sugundu, ko mbaɗɗa foof pewna ha feewa, sa pogoto pogoɗa ha laaɓa, sa usta ha feewa, sa mbaɗowo rasta mbaɗa rasta ma ha yooɗa ha feewa ha siwlis. Woni rastaji tan ɗi jiyata woni hen ko ngandumo tan welani hay laarde. Mi haalani rastaji rewɓe ɗiɗe. Alay saago neɗɗo kanko fawata hoorema koye laaɓal. Comcol ne a ɓornima ngol, ngol warñi ma ceɓeɗ, saabu so ngol warñi tan ngol waɗa odeur. Sa addi a ɓukki suudu ma tan suudu ƴetta odeur. Liir boowal walla sarbet ma o e hoore mo lotirɗa, liir mo boowal haw yoora. So yoori tan o wawa ƴettude odeur ngol ne. Comcol ne sa liiri ngol hangol yoori cowa ha feewa, mbatta e place muɗum. Infection ngaji kewɗi ne keɓe e wone comci ma tokosi, wuppirɗum diƴƴiɗe laaɓani, duttoɗa liira e taarodde. Taw yorni ɗum tan ko ɓuɓol, yorni ɗum ko ɓuɓol. Tawa waɗani feera passé, woni tawa passani ha ngulekki wari microbe o, saabu ɗum takkoto koye ma. Kala ko takkoto e ma sa warñi tan siɓoto, siɓo sabunde walla siɓo eau de javel o walla siɓo microbe o, o naata e nder maɗa. On wayro koyedema ngato ngato, on wayro koyedema gueɗe goɗɗe e fannuji goɗɗi kala. Ɗum tagui mbiɗen ay laaɓal ko kañum woni daɗɗude cellal, laaɓal woni daɗɗude cellal.
daɗɗude rafine haa ñookoye maaɗa ko tuundi. So en mbiyi tuundi, mi hokka mon ɗo yeru gooto. E ndeer witto seeɗa tan ngo mbaɗɗen, holno nganndirtaa aɗa jogii suukara? Oɗon nganndi jogiiɗo suukara jabet yiɗaa ñawande, so ñawii sellataa, sabu ko suukara woni ɗon. Ɗaccere suukara yaawataa yoorde, ɗaccere suukara hecciɗat. Suukara so waɗii ɗaccere yoorataa. So a gaañiimane gaañannde yaawataa sellude holko saabi, sabu ko suukara woni ɗon. Ɗum waɗi ɓe mbiyi jom jabet yo reento gaañaade. Gaañannde waawaa sellude sabu suukara ƴiiƴam ɗam ko suukara ɗam naati koye suukara. Ɓayde ko suukara noon nde yaawataa yoor. Jooni noon miqueuse champignon hannde nde tampini worɓe heewɓe e rewɓe heewɓe. Holko woni miqueuse e champignon? Ngannde ne jogii suukara tan, suukara so heewi ɓanndu maa yahata nanngoyaa koye nokkuuji cuuɗiiɗi e ndeer maaɗa, ko wayno naafki en walla awra oo to wonata to. Njiyaa Zacary joomum waɗa champignon walla ɗe miqueuse, walla awra joomum farji mum waɗa miqueuse walla waɗa champignon. Woni nguru nguru tan wat ŋata wona e ŋaañaade walla taƴa walla waɗa geɗe ko ranwi en walla nguru ngu yoora kos ngu taƴa. Woni miqueuse nannga ɗum, sabu holɗum ko nokkuuji humide ɗi ngannduɗaa yiyataa henndu, yiyataa naange, ko toon suukara doganta. Suukara doganta koye nokkuuji baaɗi noon. So suukara heewi ɓanndu maa dogata koye nokkuuji baaɗi hono noon. Njehe mbittoye seeɗa walla naamdo ɗon docteur ɓe humpitiiɓe ɗiin fannuuji. So a yii ɗum tan reento seeɗa ngannduɗaa aɗa foti jogaade suukara. Walla so joom taariima waɗa ngufu mawɗo ɓooyataa tan njiyaa ñuuƴi ngara heen, mettelli ngara heen haa heewa, addata ɗi ko suukara oo. Walla gooloji ngara e taarima a heewa, ko suukara addata ɗi. Ɗum joomum ne waawi reentaade, sabu hannde ko ñaameten ko pop ko suukara ɓolo. Ɗum noon il faut joomum toppitoo laaɓal manngal. So a toppitoo laaɓal manngal tan, so a reenaaki ne waawi yahde haa watta tajje awra joomum walla bonna ɗum walla watta ŋaañaade walla goɗɗum. Joomum takkoyaa mborosaaji goɗɗi taw ko oɗo heen mboros woni gonɗo e tampinde neɗɗo o. Ko huunde jarnde accude hakkille musidɓe tedduɓe no feewi. Ɗum tagi noon laaɓal ko huunde moƴƴunde. Mbaasen ñiŋde laaɓɗo cuwlisɗo. Hannde e ndeer renndo men, so neɗɗo jogiima ndiyamum baŋnge tan wiyeteeke ene sihla yimɓe ɓee, omo nefa wona nefde yimɓe ɓee. En njettiima e aduna juljultondirɗo. Ay aduna moƴƴino way fof e yimɓe njaatu heen. En njettiima e nokku mo ngannduɗaa koko wahlii nattii waade no hanki ko gurel men tan, ko galle men tan, ko enen tan. Wuro ngoo fof ne anndondiri, eɗen ngannondiri. Hesɓe keewaani yillaade men. Hannde noon fof koko yilli, ñaamde koko yilli, njaram koko yilli, ñabbuuji koko njilli. Yimɓe ñalata ko ɗannaade naattondira. O ittoto mboros adda waɗa e pot ngaraa njaraa keɓaa. Oon ana jogii butelu ne yara heen, holko wiyetee kaaden heewi faaro. Ndenna hanki ɗo tan jibinaa ɗo mawni ene yarda e wadda men. Hannde change jaɓɓal ko aduna wayi noon. Hanki e hannde wonaa gootum, hanki e hannde wonaa gootum. Yimɓe njoyo tato ndennda kaas gooto ataaye. Hanki e hannde wonaa gootum. Hanki eɗen nganndi ko ñaamanoɗen, eɗen nganndi to njaranoɗen, eɗen nganndi ɗo kiiranoɗen, eɗen nganndi ɗo mbaalanoɗen. Hannde noon ken yillondiraaɓe. Rafiiji koko njilli, jamaano koko wahli, beeli nattii yareede, maayo nattii yareede, boyli nattii yareede. Ko ndemeten ko nattii ñaameede, ñaameten ko ndemeeje goɗɗe e njarameeje goɗɗe. Mo woni pop nana jogii rafiiji goɗɗi a annda. Ɗo tan so tawii neɗɗo ko jom hakkille ko miiccotooɗo, motaani kene wiya kaari dene sihla yimɓe walla kaari nefa yimɓe. Ko huunde jarnde accude hakkille caar. Neɗɗo alaa e sago jogoɗaa cellal ɓanndu maa he ngannda. So a ñawii ko aan tan ñoode binta ɗoon. Jogoɗaa cellal maa ngiwaa e ngaameela,
giwa e ngamel so en garti e cellal tigirigi haaranduru ko hunde mawnde ciarno ko hunde wallore hege mojjani surtout to bangi sukade mal nutrition hande no wayno leedi der galleji men sukabe hewbe ko hegaabe jita en gulla be fo hege tan ay sul waya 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 tam wi pourtant min de mo jigi kosam ay en namdu hew kosam sabu an kosam madam dama la vitamine dama la vitamine haydara maro ko jakkata ko e kafe de njarta de hay sada hewi kosam kodam cil budam dama la vitamine haydara dam ala fer mo adam wawa jogade suko sinno ko hanki gauri ko kosam sabu gauri sen fuddo wadde fuddo to ko kosam gauri wana nebam gauri ala siming der gauri ko cellal bolal so wonti ko gauri ma lorta ha laba saydi chaandi hani ura mbada hen gerte e nyebbe pewna una ha wonta chondi subak fondi pinda mbada ruy modje pewdo saydi mbada hen jabbe mbada hen jidirda fof ko vitamine ju boli dokka chugulengel wala an hore ma de njara harir mandu hewa ma dañ kosam baddam fer kadi so tay won rafi won noyma o dogat o natta danji do suudi sabu rafi yidi suudade ko enede keegaado walne do ñoofido ay mbalu wala njawti wala nagge wala puccu so ngu fooji tan rafi natat rafi o dogata koy asale he e ñaale he e nokku ciudidi neddo ne so fuddimi heegede tan o watta rafete rafi o doganta koy hunu wala ciobe hunu ko wala ciobe hunu ko nyawa hankadini nyawo natay nokkuji di ganduda do burno jogat dole hebdon jodo usta sembe mako rafi ko hunde wurnde rafi ko mboros gurdo rafi ko mboros gurdo wana hunde mayinde rafi mayane rafi ni wuri rafi way kono putina gitima ndara njia hunde ne diwa ene yaha e wadi bibje tawa anda ko dum woni ala lara dum ha majje gitima e der imagination rafi sokoyema yaha nangu ya jijama hebron jodo omo wuri ton omo jibina omo jibina bibbe e derma bibbe be ne charoyma ha bibbe be batta tampindema ha bibbe be batta tampindema dum rafi so arema seda o fudiro ko musdema seda do jaguma do so boyo darto amaji ha boya o feñira dole seda burdo wonno do kari so boyi wadeja sabu ala dole taw kono mu fuddo jibinte o mo nangada hawo nanga baldudi ijam banduma ha boyo gallinma ha boyo folma dum tagi rafi su fuddi marde ma tan kala ko fuddi arde ma ummon dum law so nyire fuddi musdi automatiquement ummotan sa ummima law tan ma jew no badda kono teskide ne rendo men ko hewbe mborista ko jamma ko teskide jom hirtor haade dum hewatan wuf jole lo jom wal boros hol ko nafar boros itter ko lamdamdam itter ko sukaro itter ko nebamdam so ha ko kirtida so mbakhal so dakhign so tew judaala so burger pizza shawarma ko ay wonde fof a hirtima gayni ala ko da lelo jetta brosma mborisa nyijima mborisa demgal ma demgal ko kanyum lubatay hunuko sabu ko demgal ne nyaadi demgal daataani demgal no way nyaadi non kala ko ari haggar ko demgal ngandita dum tan sa mucci tangala gayni be ndiya tankal lifa demgal lara sa ari ko sama gayni
lif dem ngal lara sari boisson a gayni lif dem ngal ma lara hay so ciocio gal man jogi daran sa ciaki hangal diggi ngal gañata ciocca dem ngal ngal wala nanga garawul mojjol lamgol lifa dem ngal ngal baya bayan kefo dem ngal ngal ni mayi ko yalta ten ko mojjaji dem ngal en jiya e ko buri wawde faggaade tuundi e neddo ya haboji hunko ji watta lubdi kal ndia hunuko hew ko tutade ko labaji neddo kewde tutade kakti labal ne manki wonde don sabu beccide goddol gol hunuko ko ko wadi akimile wadi akimile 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 ayno tiwo simene loto no tiwo wadi ta akimile der sabu den ngufe dum den tan ha watta sukkudini ko no wayar watta sukku ha so jomni hala hala mum yaltata dani mum teddat jom sen hala ko pahali bondi ko otali boli itta dum ko wuli sa hirtima hadima leer yar ko wuli der gidum hala sogga ne bamdam sogga fof tiwo yo won bolo yo vite jamma hay sa wottima ayri ndiyam bubdam glas a fendi ne bamdam do e goddol he raccord goddol ko raccord won don goddol ko raccord anyami agayni ayari ko bubi a findi kedde ne bamdam e lamdamdam wala sukaro daccerende e goddol mahe do riddo e bernde mahe sa fof ndia becc jom bronka yaltu wala haalaju wala jom hew dirma wala hew dum do hen kono sa yari ko wulitan ko sam guldamen wala liptoen wala tan ndiyam dan wona bubdamen sa yari tan ko wuli ayet sukkito jakkine ma sukkito goddol ma sukkito hunuko ma sukkito sa lili ba dañi ko doyngol tan fofanu mandu a fofan normal pofata parce que tiwo so sukkima o do ngandi ndiyam yahata walle mi seriya wat bot bot anen so tawi goddol ngol sukkima kine de ciukkoto so kinde ciukima sa da fofan ma kal ankari an wa yaltuti koko sukki fo sukkito so boyi wadde accumuler ha boy jibinu ya rafi mboros wadon estelé wonodon ha boy wada polir hinande watta yupputi hinande watta yupputi hunuko watta yupputi hunuko seba ndiyam kinede ceba hankadini koko polir ha polo yi horande fuf ko hunde jarnde accude hakkile no fee musibete borisade ko woni mojjunde mo teskende rendo men hewbe boristako yimbe non cikkata borisade ko faaro ayalti boros maatana wadi hen ayi tarde wala jonci ma borisoran yimbe cikkata borisade ko faaro ha hunuko ma uura mbele sallel do jom suduma wala jom gallema tawnuma ko fo deba wana debaji mojji ko ideji tan be ganduda jomine chali pindinde koy men ne jidi danaate borisaade ko ha ndokka nyirende lakkitaade ko ha ndokka nyirende wellitaade ko ha ndokka nyirende faydagal woni nyirende dakkudi ndido woni do e nyirende gitta lamdamdam gitta sukaro so tawi dakkudi ma ko nyawndi e kalsaandi yaltinta ko jiijam ko ni nyawndi wondo gañi hen so tawi nyaamata ko lamdam tan wala sukar wala nibam so boyi njiyata ko don do lamdam dam wonardo njiyata ke fertay dakkudi he woni yibe so nyaami gayni tan njiyata kunuden perta fertinta dum ko nyamde de sabu nyamde de ande wadi follere en lammi ande wadi jabbe en lammi ande wadi gejje en lammi ene wadi yete en lammi ne wadi tufa en lammi ne wadi yohos en lammi ene wadi kadi kirmazi en lammi ne wadi lamdam en lammi ene wadi kadi
goddum ko be pewni chonele goddi netutuji goddi ene lammi foko ko wada hen dum do non so tawi ha dakki may dakkudi mada il faut ndi fertat so mi nyaami ngayni ya ferta ma jom wufjo tan de danya jam sa wufjima wana usti lamme ki gonki hunuko maki jia hunde fuddo saborde seeda jonnon so tawi waldi non wala nyaldi non wana koy nadde dakkundi beedo asde ne nyawna dum watta ngari ni sa wadi leggil tan na biada ada mema dakkudi ma seeda jiyam yalta sa borisima jiyam yalta sa soccima jiyam yalta sabu dakkudi ko nyawi en asir non ha boye nyirnde ronka danje nyibal de ronka danje nyibal e dakkudi sabu dakkudi ndi jogi nyirnde ko ton dadi di penguyi ha dow asadum ha boye nyirnde watta sorde sadiyara ataye guldo wala di yara ndiyam bubdam watta sorde watta musde ha boye nyirnde keba nyiji musoji yalti koy tundi origine mum ko tundi nyire ko ma topite neddo a boriste subak boriste da jamma hade ma lelade boriso sa fini boris so takusana ari aidi julde nanga ciocorgal ma ciocira nyiji ma de ses woni himbe no godi sabu ciocodo nyiji ma ciocira ciocorgal cigal ngol habde nyiji de ko grus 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 ko nyire wor wadum viol wor viol dum ko sesa ko sesa kira dum woni ciocira dum ses ciocira nyire de ses wondo memata ene bela dakkundi ngata ko di nyawundi ade rewata belendi ade nyojje don ne ngata ne wela ne wela ne wela ha watta yelti djijam ha watta nyawdi ha yettu yoy dalul ha watta musti dum tagi saha fof ade foriyato dentisme yewa nyijima sa andi ala dole wawdi yato dentiste topito nyijima oto yar ko bubi ha burti oto yar ko wuli ha burti nyirema soccirdum ses wadi hen boros cioccadum demgal ma soccidum yo nyirnde laptan dum jey sababu nami nelaade men sallallahu alayhi wa sallam de tawno ko docteur o wiina hade sattude e men ma o yamiranna men kala waktu en cioccu nyiji men ko ha cellen sabu nyire woni kala alay sago non yimbe be tinno hen moj do jidden uddirde yewtere men tan ko kewden halde nyande kala cellal men fawi koy men gonen yimbe rokobe cellal mbaasen wonde yimbe nyawnobe hande yimbe hewbe nan nyawe rendo men ko enen nyawni koy men neddo mo ganduda nyande kala ka toñawoma tan a takkan mo a happan mo a tukkan mo a wiyan mo kongudi bondi neddo mo ganduda ko kerso mo jodo yimbe o jodo e esiken wala o jodo e fisirabe makko wala o jodo e bibbe makko ngara kalam kongol bongol kalam don kongol bongol gol natay makko angol wayade hangol nyawno mo hanken kalino hen biiden kongol bongol en je sabab hane do maya wala jarge on jiyam yaltay mo hanken kebi batkuji jondi woni hen ni setibe yaltube hen aduna taw koy dum dañe refi ha may woni hen hande nan dañi hen nyabuji bondi taw jeydum ko wiyete ko boni takkede ko boni surtout takkane do zina takkane do zina wala tumda neddo goddo ha e tojjom galle mum taw jomni yenana wadani haydar takke ha tewgal mum bon hen kari kay ko caga kari kay wonde kari kari kay wonde kari kari arat galma be wonde tak subhanallah tene takkude neddo zina an takkudo sa adani sedeji ma labdi adani ko labi seriyana fima tene seriyana tan holade ma abadan so seriyana ti holade ma seriya fima awonta sedo abadan awonta won sedo takka neddo den takkere mawnay mako o dañi hen souci o dañi hen problemeuji mawdi hakkul makoy esuken hakkul makoy mawnum jom galle makoy hakkul makoy minum jom galle makoy
hakkun mako jem galle mako o dañi hen probleme burdo mawnude probleme uji nda kadi ko bi lesli mojjo ko bi en dam mojjam yimbe yibbe bonande be batru e ko o kan wada dum mo wada o wadi Allahu akbar ko ni be ciusi Allah o wadi kanko be hen ganda jem pawin fiden min hatida be bi ala minen kay ko min gandi kari ko watta dum kari ke wadani dum ben wonno be kewani ko be seeda be gonata jeemum dum nanga dum ha wonta dum rafi ene wonna rafi hore ha jeemum haange ha watta halde bolo on ne sohli psychologue probleme ji kewa kewa ha jeemum dañe probleme hore watta halde kanyum tan so jodi wana min kay wana min kay don fuddorto do jeemum haldre hore mum der suudu halde hore mum sen wup halde horum sene defa halde horum sene una wax eske ha watta halde bowal ha watta halde der yimbe ha kaari watta halde kanyum tan kaarde hakilon ko yar kaarde joy wono ko halde kanyum tan wondo fuddi won baddo mo non wana dabare ko hala ko takkude ko fende jomum ko hulbinde jomum ko tampinde jomum ko ruk wazi rukkude jomum jodorde mojjere haalam bonko mojjani wiide neddo ko boni mojjani neddo nafi dum ko wiyete kongudi mojji beldi urdi gartiroji hakille artir dum woni psychologue sami psychologue ko rokkanma ko kongudi mojji beldi urdi artir hakille ma deñe bernde ma ha miccuda ha garta ha deja yo Allah subhanahu wa ta'ala won ballo so boodalir meende feri feñi fenjay batake ko musidda mon gide mon seyl mon sar abdullah sar kitki malaiki jam yo jamal la ñalla ne musibam teddu